alaikum bandiraɓe fulɓe on calminama goto kala inde mum e yettode mum weltare kadi arde plateau mon yonta hande min calmina yeeɓiyankoɓe public yonta hande min calmini kadi yen équipe technique o ardiɓe galle o min salmini on onon foof min salmini kadi yaadiɓe am ɓe hande noon ko entre nous kadi saaha kala no min kewi waɗirande on ni so diwi noon mi rokka konngol aussi la Mauritanie salmodira e bandiraɓe yen mi jokka e jaari Salma salamu aleykum maaleykum salam raki salminama juurama weltanama ewa ko noon tan assallamtu aleykum awladu Mauritanie assallamtu aleykum awladu Sénégal mi salmini yeeɓoɓe Pin TV foof e fansiji amen ɗi foof mi calmini min juurimama moon on mbiya moƴƴere Allah e moɗon machallah ha yesso ko lawol a jarama weltanama Diaye salminima madame Ndiaye mi salmitimama assalamu aleykum bandiraɓe yeeɓoɓe Ayaw Pindi TV on calminama on juurama kala to gonɗon ene gonirɗon baylo boɗejo Diary Ndiaye debbo mo hawre hawni walla debbo mo baddalal wuuro Siredi Ali Tambato walla debbo mo magama e litama rewi ɗon salmini on to calmintoɗon beltoɗon ɓeytoɗon ɗo mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullah a jarama weltanama hono hande noon thème momin gaddani on o ko thème waɗi ko concerne rewɓe ɓuuri wadde concerne ko rewɓe saabu en ndi henna won événement religieux uji so ngari wone rewɓe mi watta visé hay goto mais la majeure partie ko ɓuuri hen hewde te ko ɓuuri ɗum ni hewde ni ko rewɓe ganduɗa ɓurɓe andede e milieu o woni influenceuse uji walla n'importe quel ɗum ɗo n'importe quel neɗɗo lan woni debbo hayso ko yimɓe kadi ordinaire uji ɗi ɓe ganduɗa haɓene waɗa hen hunde kam mais jiya ko wiya joni oɗo saaha so yimɓe jeehi événement religieux uji ɗi gueɗe kewɗe ne heewa hen donc ɗum min jiiɗi yewtude hen mi pose question Diary debbo mbiya an ka jawɗo événement religieuse sa yettima au lieu que mbaɗa ko foti waɗede ko nawma toon ko mais an dès le début sa ari sa fini tan sa yettima tan kubbata ko portable ma mbiya bien arrivé à Touba sa paari gonayi wadde snap walla TikTok e dow naɗɗude ma juste pour andinde yimɓe an a yettima madame Ndiaye miɗen kam koye miɗo garda wayno ko maaro ko janam ko ɗum tagui maaro walla taw holko gandumi hen dal min holko gandumi hen saabu min Diary Ndiaye min de yiddem adunam ko ɗo e Dakar haadi woni gammu mbiɗa yaaha Touba maggal komi jahowo mais est ce que ɓeɗon rewɓe mbiyataɓe est ce que kamɓe ɓe gandi mawludu walla ɓe gandi ko maggal kamɓe ɓe gandi hen ko nawde valise aji ganda valise aji sa yi ɗum to nanini mbiyata ɓe gon koye nawde yo mbayɗo eyyi ay nawo jomaji no wayatni kamɓe noon mbay machallah est ce que ko ensemble valise aji ensemble ɗi ko jomum ɗum di waɗata diri adda ene ɓorno ene ɓorto ene ɓorno ene ɓorto hol yahoɓe ha garta taw ganda juma ha holto heddi yo honɗum kañum e nayi ɗumen toon ko nooso nayi ɗumen toon ko ñantadi walla ɓe ene mbima jahata kono mbaɗa sarmeji joom galleji ɓe pour yo nañ toon worɓe kamɓe wadde ke wonnade walla eyyi ɗum waɗi mbimi ɓe ganda rewɓe ɓeɗon ɓe mbiyata ñayi ɗumen ko ɗum ɗo affaire kamɓe ɓe nani tan gammole ɓe nayi maggal tan kono ɓe ganda holko waɗa signifié hande holɓe namdotoɗa maggal holon heure waɗata ɓe ganda gammu même chose sa namdi hol heure woni gammu walla hol heure gonɗo maggal hol heure woni ɗum ɗo mabɓe ɓe mbiyatma ko ɓe ganda Allah ni seedi ɗum hol sens kamɓe dal ko ñamaɓe kaara ɓe leloto ɓuuɓi avant ni haɓe yaha maggal woɓɓe ne jarani ɗumen aɗani saaha mbiyata ko woɓɓe ne mbaɗa promotion produit ji mumen promotion maggal walla spécial gam walla spécial maggal mbiya piya heesal munen haaranmo tal mbiya mon ko yiyade maggal si mais mi haalanma reki min mi yeehi habruji ɗi foof mi waɗi ɗum ziyara mais kala baɗɗo xef walla baɗɗo crayon natta halto tellement seereɓe ɓe jogui fulla mabɓe fayida mabɓe sa andi ɗum holno mbaɗa
nata sabu bangi rewbe ho rewbe hettuɓe toon so ɓe jiima hay saɗa murni ɓe mbiyata aɗa waɗa masque ni ɓe guitta ɓe jigitama ɓe guittata laaɓa ceer sa waɗi créon walla hefɓe ɓe jaltima ha laaɓa ceer e ran o min mbima yalto natta min komin mbimami ko jimmi aduna ko fof meeɗa yaade tiwa o mbammi hef walla mbammi créon hay maquillage mi watta sabu holko tagi ham umma tagi am ummade ko yaade habruji ɗi waɗa ziyare bakkutujam ɗi mi ñaagoyo Allah momtanam ɗum toon kono wona wiide mi yaha an aɗa waɗa dirante mbagga wonɓe galle aɗa waɗa ɗumen kokkali ya won gan kadi mbaɗa gan yewɓe o plupart mom hande yonta hande o ko tiktok o lefti hewɓe kala kaɗa waɗa aduna fof yo tin a yaltan galle ma illa nangam bien d'arrivé alhamdulillah je suis bien d'arrivé so wurde ma abma woro ma to an wari hoore ma ma siwaldi et puis an sayi alandi sayi toon aɗa andi ko ittete ko jere aɗa waɗa ɗum tan waɗan jomum mbaɗa ko yo e woni mbiwa jahani sayi men jumade jahande sono so ƴi ɗon jahata juma pour ziyarde ko yo on tan mbaɗa sitane nanna hono ɗum tan gislema rek woɓe ne ƴeewa walla cherche mari ko ɗum yinnomi wiide woɓe ko a haali ɗo henno joni walla mbiya c'est madame de quelqu'un hay sa haalani cohlani an sa yeehi mbiɗa ko dewal Allah sa yeehi ñaago daña gorko kono yaha aɗa hefta gorko jana en waɗi de mi haalanma ɗum woni ɗum nayi ɗumen de mi haalanma si ha siira noon jomum nawɗo ɗum nagol mbaɗa sarme sa arme worɓe janamɓe mbiya yo dañi hen worɓe yo dañi hen jiɗɗum ay neɗɗo so addu so woni holko adduma ɗum addama min ko dewal Allah addi kam ko dewal Allah ngal tan jiyami Allah andi noon so woni ko ñaaguimi ko ma jaɓe walla jaɓata he kono min ko ɗum nawi kam ko ɗum nawi kam toon ko dahar gar sa heɓani gar ko jiɗɗa ho ko Touba walla Tivaouane keɓoyta ɗum non wawa wiɗa waɗa yaha toon faranta hokka toon rendez-vous ana yaha an ka dokka yaade toon rendez-vous kadi tampini ɓe ko complexe woɓɓe ko complexe mbaɗi sa wi an aɗa ñemba mo gandanɗa surtout influenceur uji kamɓe nandata yimɓe hunde foof moni fof ene holla ko min ɓuuri hewde yimɓe min ɓuuri wawde ñantade ko ɗum waɗa ɗum surtout kamɓe sabu kamɓe soɓe jeehi kam soɓe jeehi ɓe kolloto ko ñantule mabɓe piya périgaji mabɓe ha beele kadi jomum en jooɗo mbiya kadi mbiya ñamani ñamde tuma a ñamata galle bama walla piya lamba poche ma ñama kala ko ɓe defi kala ko ɓe pewni ɓe mbaɗa ɓe kolla yimɓe foof kay mbimami sutura ala hankadi koye bandam min kam woni mi woni maire avant après so ɓe ñama joni avant ɗo heewi ɗo to gasa ɗo ɓe resa après mata après de avant après mbaɗata joni ala joni aɓe mbaɗa ɗum de min mbaɗa mbaɗa après i aɓe kollirma wima e waɗa ɓeɗa ñama avant après so gasi ha ɓuytan mi kadi kolluma wonde ko gasi kadi ñamdene ɓe tadinani ñamde ɗum ɓuuri bonde nege yagal en diwani ñama ha para mbiya min pubelam mbalitam ene waɗi riche pubelam waɗi riche pubelam ne ko wiya pubel kay ha gandeti o sabu ala sabu koɓe beddoto ko ɓe ñaman ha ɓe natta andude koɓe mbaɗita yaɓe ƴetta ɓe fof ɓe beddo e mbalit gertoɗen hunde fof ɓe beddo en ɓe mbiya moni fof sene suusi hollude min mbalit moni en yo hollam sabu min mbalitam ene waɗi riche mi haalanma reki ko ɓuuri wadde garaw ay rewɓe ko mbiyatmi ko setu guinar no lawol gertogal ɓe gondi en waɗi yimɓe yiiɓe ɗumin e écran o jiya sinabuji mabɓe jiya mais labgo ko zéro datta ngara nawa tawa neɗo galle mum ne laaɓi ceer machallah duus mum no wawi samminde hen longguere ñama ƴeew naata duusani ala yiɗata sona mayde tellement saltiyagal neɗɗo holno waɗi utiliser moussoir an aɗa foti wedda ɗum e nder mbali bedda ɗum e nder toilette o neɗɗo goɗɗo kadi ara weddo hen ha affaire fof buusa min mi yiɗum galle eneni jiya jomum ne mbiye kañum ɓuuri yontede wona galle mumen tan woni ɗum tahi ɗum sona galle men wonno saha noon ko invité ji ɗi ko invité ji mbimami wiyoɓe ɓornoɓe ɗo e ɓortoɓe ɓuuri ɗumen heeɗo ko salteji laaɓal gertogal tan a yiyat ɗumen ni tan mbaɗa sinap ɗiɗo affaire pat ƴeew hay toɓe leeli ɗo jomum so yari boisson walla ƴefti ndiyam mon ko ɗon weddoto neɗɗo tagaton ɗum galle mo garɗa o yawere tan saabu yawere ay jaari jaay jafɗa mi taƴanima neɗɗo kala no mbawɗa waade ko noon jirlirtoɗa noon jaaha ɗon jirlirtoɗa sa woni ka laaɓɗo sa ari a hollirata so woni ka coftuɗo sa ari a hollirata kala no mbawɗa waade so ɓooyi kono ka ko ɗo tigi billahi neɗɗo no gonirɗa tan noon koɗiroyta
wallahi hankandi ne yahro non an helo chip ñi ko hen ngoni min ko zero min bangi laabo ngal fu en mais ko teddinde ñamte ko bonde ne diyaga ngal wasde jogade en wasde teddinde ñamte ben ko ngandanda wobe ngandanda ngala hay ko ñamte mais halama wana wasde teddin dum de ko jiye xam dum non ko jiye xam won don aran hen saaji mi wana ber toña walla goddum hen saaji be jiha gamo be mima gamo mo ala badzi ñamata wala sa bokkane daira ñamata joni bada concurrence ñamde te min so woni ka an ko affaire Allah nawma an ko ñamata way a mera nande dum te min ko bammi yaadi tewon ko mi meda wurde dum tiwawon billahi wallahi ta'ala mi meda wurde wiye sa ala badzi wala sa ala daira ko haala rek yimbe sabu mi yihi zawiro mam alaji maliki mi yihi ron futurta yom to den on gammo tomba mi dum mi yi mam yummiraado gor ha dal mi bim ode so Allah hokkiyam ko holli hokkiyam alal comme on maire no wadde sabu ay sago Aziz di dino duy ha heewi ñamde ham duuji e der juma he kal cohludo hokko dum billahi wallahi taala mais en wadi neddo kalko bima kalko gomani walla ko goppuda jomum ko gommi ko oppi dum hen o bonir mbira do pobel affaire ñamde ko wala dar ko kokkali won do wadi lawol de fammi mais min kam watti yernde dem atay ko kokkali won do wona pour wiire mbalijam e wadi ris woni mi ñaami raki ñamani yo raki dar berde mum bona ko dum don tan de naybe hen wona haydara de mais sala wala concurrence sala wala kokkali yawol ko kokoli ko di fayda sabu anda jango jam anda fo ko hebama anda fo to tawa ma kadi jamono yahat te aduna welani joni amen arama zain machallah merci beaucoup hay habine weli tan moji yi jam ana mi a watti kam yernede tam ara ya wiide mi welani tan kan watti kam yernede wobbe non kadi hewbe kadi so nyihi magal dokkondiral ko rendez-vous wala jaha gammu en wobbe dal diine nawani dum sabu ay yet wobbe kadi ko be gandani yande ni dokkondiral rendez-vous an hono nyehirta en événement religieux ada dokkondiral rendez-vous en aran biyam ko wazi andude aran ko biyer ko yimfo gumim tan safe an ay hani pour ya yewde baraji kono addoyde bakkuto kay ka faggini mo hoore ma bakkuruji aran don olié kebati am ko bakkat pagonda hoore ma sabu an jara ko ki rendez-vous ana anda ni ko nawma ho ko hollu wada signifier sa namdama ko hollu woni gamu a wawa haalde mbiya ko dum do mbira ran ko jamma nelaado Allah mais jamma nelaado Allah ko addino dum ha jomum ha nelaado waddi dum wallahi maggal même chose holko addi maggal holko Sëñ Tuubaa wadi ha wadi ha dañi maggal mais dal mini waddiri ngandam valisam tan ngayna kadi be keboron kadi be ngujji yimbe be maggal bendu do wala mi wujjama han do jaha mbiya ala wujja ay ngujjami ton premier kam valisam majji jiirumi ne ngartam de valise de jom on kam min bim ko baro neddo sabu neddo jigi xaalis mun arandi o ko paso udire passer mo ran tawa hen hay buuda ala hen ganda sofore be de nyekki kessa ganda na hormu gonda say sawi xaalis ma wujja ber wona gonga te anan andi Allah andi xaalis ma ko wujja hen jahar ko wadde jaamu yalla woni rewde Allah hen jahar ko wadde moy mi haata do pular hen jahar ko wujjude mo foran e cadre mo naydum e dido dum non kadi sikki kadi yodani salma ko wiida en salma ko jaltu o sise o kanko no wirni ko non woni lawol parce que neddo mom sa yihi ko nawma ho sa felti wide an ko jaamu yalla nawma timmin ha timma hande ne enen gondon ma hande téléphone aji hande ɗin boni programme uji me yana boni programme sawana yerti débat o boy ala wana dum on mo jaamum do joni do mum tan ay boni programme men kew boni dum hande dum wari en lefti en lori en fota ko yinno leftude on tan non téléphone kanyum wari loren lefti en kanyum lefti kanyum adde en fofa ana kala wada hande yitta ko yimbe fu yon ji a wadi ala yihi ko anda famani a dum wallahi al don men dum wiya damel yitere wallahi chat de woni fere do sutura gasa kadi no surtout jamu indeji di matta express noddo yayen réseaux sociaux woni chaîne uji YouTube aji di réseaux sociaux ji di ngana tan kollira kam ha maggalo gasa wala gamu gasa ko kewa hen der galle ma
hay saɗa hokka yimɓe ɓe ma mbaɗa ɗum live mbiya mbiɗen hokka ɓe ko nande amen noon yidde yiyede tinede no wiyete mawni hinade ara kañum a yilora tamma ji a yira ɗumen saabu kañum en mbira i binde karima yiyam walla ɗum natti wonde waɗande Allah ɓe mbima hay jungo ma saɗa sakko neɗɗo sah jungo ma nanogo fotani andude ko dokkata ɗum mi haalani noon neɗɗo mais hande neɗɗo hokkanma ko tagi wiyede batare sutura ala hande batare wona il faut gandan gona wadde batare hollo yimɓe ɗum wonɗo neɗɗo kay saɗa hokka ɗum wadde walla sa felliti wiide nodda kadi hokka yimɓe ɗe ñammina ɗumen e yarna ɗumen aɗa jippina ɗumen waɗe dow hay sa yaltinani ma ɓen yaltin sa ma ɓen mbi minen de kaari ni min jeehi toon teddini minen waɗni minen ni waɗni comme genre amen ni rek saɗa neɗɗo nelpenowo hay sa ɓerende hay ko wonano hen ko bokkani haalat wona anim salen wona ben basen ben senen dokkanno ko sutura yalla ɓumno iyemaɓe to ɓe gonɗo hen kamɓe kam ko sutura ɓe mbaɗano kono joni oɗo saaha mo wonde kam sutura natti ayani ko mbiɗa ɗo Aliou Sow ko Aliou Ardo Sadio yallah yurmum yaafum kanko e maaɓe julɗo kanko ndew sanki ndew yalti aduna nde nden yimɓe gandi ko waɗatno ɗo te pourtant tawete tawno o tawat jaltinaɗo e galle mum o hokkuma galle kanko so o hokkima hunde sa halti o wonta rokki ko ɗum noon an ko ɗum woni ɗum ɗo mais an somi hokkiran somi reki walla hay somi joni mi hokkiraki walla rek hokki jaari wuttiran so boni mbiya ndeysa pourtant wutton jagguma jiɗɗa haade ko an hokkimi wutte o ko ɗum noon tagma haalde ɗum di kadi joni hande sutur natti dal joni ko neɗɗo andama ka andanaɗo foof ya weñi ɗum noon mbatten hakkillaji koye men ɓe ganda woni maggal ɓe yo namdoyo wonɓe kadi ko ganda woni gammu ko yo namdoyo holko woni gammu holko andi gammu ay so ɓe gandi ɗum ɗon ɓe gonta ya gammu walla maggal e mbiya mbatton defante walla e ɓorno solo summe ko te comti ñammaɗi ɓoli garto seko debbo tampi e hoore mum debbo añi tan ko yiide guiƴum ene waɗi walla debbo hono mum ene waɗa ene ñanti ene jogii yen ko Allah waɗani ɗum tan wiya hankadi ɗum kañum nene ma haro matanda ko ɗon keɓata añɓe ni aɗan debbo yiɗa jiɗɗo debbo kono jiɗɗo aduna kono mum yiɗa ɗon hankkadi mbima o ki dafa soof on waɗi soof on heewi faaroji on toyi kufno o alle wona ɗum ɗo e wona ni hen taw neɗɗo ko Allah hokkimo ɗum ɗon wallahi so woni ko jodgol accitmo jodgol ngol ko Allah hokkimo ñantugol doole potani ko ɗum noon ɗo Allah foti ara ko Allah te tagi yimɓe ko mais o fondani ɗumen miɗo wawi hande ko gosi kirtoromi an kirtoɗa guertode ma holko mbawmi hen salma hirtoro en yappo no wiyete wona gandi hande kam Mohamed Ndim o waɗi on po ñande no o waɗi hen ɗo en o addi hen ɗo en ɗum ɗo cette hande o addani ko warga tan hande warga ɓolayde wadde on mi heeɗi ni vendredi inchallah garto dimanche garto yo inchallah gumba battende hen dimanche ke ko gumba yimɓe mbatta sohla jeebi oɗo mbaɗe invité ji keɓɗo ene yanti ene yooɗi ene jogui yen hunde te ngollo min jimmi ngollo la Salma sone ara so gombo soni e watta wonde ata moɗo walla zirik jimo woɗa frankullay o ferlo aɗa jaɓaɗo no so ferlima ha tuggima ni dimanche ke ko yimɓe fof ala Salma ko joni haalama joni so ferlima joni iya koyɗe ɗe jaari jaade jaari ɓenɗa ko boni mum ayami change koyngal ko nawiri ɗe jaari jaade ko noon de oɗo saaha jamanu way noon walla Salma ñanto ha yoɗo tan mi añana ɗum tan henna mbi yiiɗa yiide Salma ayso yooɗi mbi rasulillahi walla ayso jomum iñani ene waɗen iñani pour haalde de wiye yooɗi jeeyago winama yoɗide ala wona koye ufnade mbiɗa waɗanani tuɗogade ɓiñaga a jogor ɓiñja ha dande ma jogor aret faldaguel daña bo hewɓe arte faldaguel ko ɗum noon adde munen est ce que ono gandi wona lelde bonde ko farade neɗɗo ko noon ala o cittaɓe ɗo hen won debbo goto kañum e nawlu o yiide haala goɗɗo yi Dakar joni noon maaro jaari ɓe garti kam fof vacance ɓe gardi e oto goto tana goo holo goɗɗo ko addi Dakar sa yi nawraɗo kañum ne addi ko jeeya haalis tan ha heewi goɗɗo waɗa ko ñiiguel ɗum ɗo kange ko wi goɗɗo ko addi ko o safar waɗa safara dow wonir kankayde tan nowamadini safar woni yo dal ko ɗum ɗo adde rewɓe jurmini dal debbo ni yurmini ɓe noon moromi komi morimi so cuhli potani tan addata ko ɓoto guenoɗo ko ɗum noon tan debbo ne ganduɗa ene jogui
debbo Allah ne rokki ɗum geɗal en sababu ne Allah kala ko Allah tawno aduna ko debbo fawa ɓuri horsinde kadi debbo adinade l'islam kadi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam muynin ɗo mo henna debbo tigi de ko debbo muyninta ana noon wiya hay gorko ay okot bimo kadi eyi diine l'islam rewɓe ɓe mbaɗi hen gueɗe baɗɗe fayida sohna Aïcha en Fatou binte Rasulullah en mam Fatou wele en am dal kam fof dal ɓe mbaɗi gueɗe baɗɗe fayida hen wadde Allah teddini debbo rokki gueɗal debbo ha ko gandanɗa hen debbo ne foti teddinde hoore walla teddini ɗum oɗo saaha hen rewɓe aɗa enen e goni rewɓe mais e ganda valeur meɗen kamɓe etiɗani ko cikki woni valeur debbo tan woɗɗa wutti joɗo wutte seerɗo darɗa aɗa wiya ko min wallahi wona ɗum ɗon neɗɗo ne anda hoore mum hokkuma hen seeɗa mbiɗa danno en tant que debbo debbo en tant que debbo mbimami ko debboti debbo ne foti andude hoore mum ganda an woni holi on wona bon ayni valeur wona yumma wona bamma wona jaati wona tokoram an watta hoore ma ha timma neɗɗo wonno mayra oto wi men ni tan non jeɓen ɓurɗo en yodde eɗen ɓurɗomi kalis kono fulla e fayida ɓuri jaɓɓu hay goto ɓurta ham ɗum inchallah ma hakkille kadi neɗɗo ma ganda holi an ganda ɓiɓe ma janggo jam ko mawnoɓe ka debbo ka destere ka jibinowo ka tannowo debbo kañum wallam sibal fatan pare debbo yiɗa debbo fof ne yahana ene molmolno fewani hay debbo sa filiri ka debbo a fota e cuwa caggal ma ala yaram aɗa molmolno il faut an waɗa hoore ma ne pa ɗum dow nous sommes les femmes il faut ganden koye respecté koye haa debbo naga mboɗo mettinal mboɗo seeɗa hen o nokku debbo yiɗa debbo wiya haydara mi yiɗa kay mi yiɗa debbo wattenno newu doole ko mi yiɗa ɗum min aɗa wimma ma sakke ma no yirma fof noon ɗaritoma par ce que en mima goto bon aduna foof kono hande maɓe gandu ha hande moƴƴuɓe hande les femmes de valeur sont là jusqu'à présent les femmes de valeur jusqu'à présent ils sont toujours là ils sont toujours là wallahi wona caaha e joni mino wawi hokkude wi ara min mbiɗa heewi yiide mbimi debbo e bagui danejo nandi so taasi tan pour iwa weeɓata ɗum waɗi neɗɗo aɗa wawi wadde sammo hoore ma gona exemple kala jiiɗo wima sa yi hande woni woliyaɓe jibinama woni Mame Diarry jibinoɗo Sine Touba en ɓeɗon foof ɓen puɗɗen wadde roy ay min mi darta neɗɗo waɗa artire wima kimon fama idol mais woni idol ko woni ɓen ƴeewami sa wi Mouhamadou Rasulullah debbo jibi ɗum tan an debbo fof ɓiɗɗo an aɗa foti wadde jomum andini kadi Allah hokkuma hande ña ɓiɗɗo baɗno waɗa fierté hande ɓe ko mataw ɓe mbaɗat fierté hande ko ɓiɗɗo ɓurɗo dullude jaltina ga hay goto famata wiye ko ɓiyam hande ono hande ɗum ko baali e jawdi hande il faut de wiido ɗum miijoɗa ɗum no feewi miijoɗa an ko an jimi ɓeɗo waliyaɓe ɓe sanam ko an jimi ɓe an jimi ɗumen te fof koye debbo respecta hoore ma no feewi ko poɗɗa hoore Allah nokki en noon ko ganda mimami debbo so kono mais non fewa tan fewan wallahi i wona ɓe mbima en tellement debbo no wayi e nden sa yewima debbo wa ardade galle saabu enen gandi jikkuji men no mbaɗen en gandi no mbaɗen ji wallahi ay neɗɗo ɓuri andude hoore muɗum ay neɗɗo ɓuri andude hoore muɗum ayiyata galle woni normal ndeysan babiraɗo woni e galle wona correct yo babiraɗo so yani tan gallo yanat pourtant debbo gonɗo en aɗa wawno dartinde gallo hade babiraɗo o ni yande an aɗa foti hollude bon exemple ganda o babiraɗo wona ɗo o wasa wonde ɗo ko min woni ɗo saabu ko min woni debbo ko min nehata ko min ƴewata son ñaami min ƴeewa son jari min ƴeewata kadi son ɗanima saabu gorko ne wawi wonde galle o annani ko kewi foof ko debbo surtout yummiraɗo an mbaɗa foof ko an ɗalda ɗeɗo gueɗe foof saabu ko ɗaldeɗa ko Allah hokkani gorko hokkani ɗum gorko a debbo hokki ɗum muñal ko wiya ko debbo fof ko debbo jibingol fof kala ko ɓuuri muuse ko debbo faɗum mais holɗum enen mbawi ɗum muñje Allah andi ne mbawi so Allah fayi ɗum nokkene mbawi ɗum muñje mais aduna hande o da waaro fof ko mbiyata kala ko jiiɗa waɗama e debbo yo muñ haɓe gandi debbo capacité haɓe gandi debbo kaare waɗa wawi wonko wayni hen an debbo joɗima nder jama taw
taw ko so olode ɗum ñaami kañum mayde heege lewro noon ha jam suka mum ñaama kañum jooɗo woyadde mi tan gokko dawtono wiya debbo amul jigéen tay ala valeur ene musani au fond mais ko rewɓe mbino rewɓe mbanno koye mumen est ce que ɗum mais est ce que jigéen ɓe jogui ɓe debbo ani jogui valeur mumen ñande commentaire goto o wi gorko fewni avion fewni oto fewni fof onon rewɓe ko pewnuɗo debbo ari jabtimo mbimo an debbo hay batte fewnani saabu an ka mbaɗaɗo téléchargé oui saabu kañum mofma 9 mois aɗa ɗefa wadde ɗum ñawuji tuuri hen pewe hen jamma 9 mois jamma wimane warma nawma lahara ganda ngati were kanka woni ngati were ko yimɓe foti gandi rewɓe resaɓe rewɓe wadde o wimo haydara debbo kan waɗimo ko avion ngaji mbaɗaɗo téléchargé kono wawruɗo hono salma tan jabol na ɗon ala hay ɗono mumde sabu mbaɗa téléchargé ka mbaɗa téléchargé an sa jooɗima miiji ma andana waɗa téléchargé ma andu kono holto gummiɗa o debbo yaltimma ɗum kala ɓurɗo wawi respecté debbo kala ɓurɗo wawi nangude debbo place mum a yi on ɗo tekki abatantayma hiɗum ɓurta ɗum la abatantayma debbo hay soko ay nden ɗo joni mouhammad sallllahu alayhi wa sallam allah makko yidde konko debbo ay fambiri ɓir so arno fambiri so ummonogal na riide o ummoto jaɓɓoyo hadamagal o adda ɗum hono jour go sallam omo tampi noon fambintu assalamu aleykum bawum arani bawum sellani par ce que debbo roɓe winaya ar naata on wiyani jeɓɓaki ma tan faami nden taw sellani ko hangaro sellani allah makko hormade debbo kono ya rasulullah hormi debbo hormi ɗum mbiyama hande arani jira gorko teddina debbo mum walla goɗɗum anani aɗama mbiyata ɗum o susat debbo makko to yiɗi faiblesse one jogui faiblesse sa ri ɓen wonde hande bonnanma programme yummiraɗo ndeysan o ala ɓiɗo debbo o jogui ɓiɗo gorko kala ko debbo waɗata ham waɗa ɗum sabu ɗum ɗon ko korsa sabu kanko ne allah ko allah tan andi ko waɗemo ko sabu andi ko wone debbo ko debbo ne wayi yurminade ni an sa heeɓi aɗa waɗa ɗum fitinal tampina ɗum walla an mbiya andata hoorema aɗa waɗa affaire pukireji e ko ni mbami e ko ni mbaɗani zéro kala kam mbawɗa wadde taw allah yaɗani e nelaɗo allah welta hen ko zéro han ko ligguey sans salaire won ɗon jagui ko ɗum wadde enen poti artirde hakkillaji men koye men hande ko enen tan watta idegaji enen tan kolata terɗe amen hunde fo hen ƴetti bone mayɗen foof ko enen mbatta wadde gasiran hakkillaji men ko ɗo noon min kalata hande min rokko jaari waynodire yeeɓiyankoɓe jaari madame Ndiaye hande émission ala dawmi ha sabu hande koye maggal e gammu jaltiɗen kadi jiihati ko woni toon ko kewi toon ko ɗe balle jii réseaux sociaux accu o yaltino far ga ko ɗum ɗon tan woni hen ko ɗum ɗon noon mbiyeten ndegan e mbattu hakkillaji men e koye men woni gammu woni maggal fof ko affaire yaade rewde Allah ko ɗum ɗon woni toon wayno comme no ummaɗo ɗo mbiyaɗa yaha makka aɗa ziyar aɗa waɗa ziyar nelaɗo Allah kamɓene ko seeremɓe men moƴƴuɓe ko ɓen jahaten mbaɗen ziyar koye dow mbatten hakkillaji koye men on jii mi wi noon ɗo e duuɓi ko murtannaɓe ɓorni tami hannde kadi ko nenam woni Aissata Amnar Yaya debbo mum magama e liitama ay melfi joɗɗo kadi ko kanko yaltirɗo e ɓiyo mbiyimi kono onon e murtannaɓe ɗo ha isi repose tan inchallah kadi mi salmini hawrankoɓe mi salmini nenam e babam banam gorko Abou Fandiaye walla Abou Mama Thiam Fambe Diallo mi salmini Coumba Monam salmini suhaɓam ɓe kadi yon kadi moƴƴere Allah mo guur ha kaɓon saabu gurdam mon waɗi nafoore am min salmini on a jarama Salma ewa ko noon tan mais bon Allah waɗi ko waɗi ɗum kay ala ko mbawɗen hen ko enen pawa dow enen pawa dow ɗo enen pawa ɗo hagga ba kala ko woni no aduna ko debbo fawi dow ɗum wata ɗe wawi hen Allah ko feewen ha taw en mum ɗum no wadde ganden koye men kono kemen kadi ko ustara en ko calɗen ɗum calɗen ussere nden calɗen ɗum ganden koye men ganden valeur aji meɗen ganden enen kadi rewɓe enen sans enen haydara wawa yaade so wona enen haydara yaata wadde gatta hakkillaji koye men ɗi timmen ha timma tawɗen ha feewa enen tan sans anen haydara wawa wonde ko noon tan ko debbo ɗo nde cammalle samminen juurimama moon
ñama goro on biya biko masha Allah Ano way samini famata lamnya e kajja joro debbo noksor kany ko di kam ni hande masha Allah do ha tarakil no mi heppani on handa mo waynim ñande no wayna e kay ko dum wonno hande émission amen salma haali fof wadde nganden ko men gartiren hakkilaje men sabu aduna wona haydara aduna wona galle yimbe fof ko hoota ko enen fof en hootan jango wadde ko non tan ha dimanche inchallah ma wadde gërëmal kam Moussa Ndiaye hawre welede Allah Moussa Ndiaye ida wadde dédicace ko ɗum noon koɗo mi salmini yimɓe fof kam on jarama ha dimanche hawre welede Allah inchallah okay.